Très bien. Assalamu alaikum, wonɓe ndaarde Jama TV. Assalamu alaikum encore une fois, musidɓe, banndiraaɓe, yiɗɓe e siɓɓe, sabondiraaɓe. E kala wonɗo ndaarde ka télévision men, anɗo télévision men on, hiɗon anndi jeudi je ɗen fof en waɗa émission mo inne Ndaaru Yiɗa. Hannde kadi en hewti jeudi. Ami sikke tun ko ñande 11 janvier 2024. Ko ɗum wonde, c'est-à-dire 11 janvier 2024, woni hannde e alkamisa. Haray en salmini jama on, en weltanike jama on, en weltoridi kadi ɓe kadi gooto gooto, kono no mbirata souvent noon. En tout cas, e kala lanndotooɓe nodda e ɓe, si émission on tardi 10 minutes, ɓe nodda ɓe lanndo pourquoi kana émission ala. Haray mi salmini on, mi weltanike on, mi yehi mi tawi ka wonɗon ɗon kadi mi salmini on, mi salmitike on kadi ko salminɗon mi kon. Haray en salmini eniraaɓe men ɓen, e baabiraaɓe men ɓen, e bapiraaɓe men ɓen, e kotiraaɓe men ɓen, kala ko mo Allah tawi ko satti e hoore mum, yo Allah waɗan on ittu e hoore jam moƴƴere. Hannde noon hiɗen arde, hiɗon anndi si Allahu lanɗo on jaɓi e Syli National, hannde en wolay fii sport on moƴƴa. Jama on kadi annduɗo sport on fof kadi no waawi noddude ka numéro téléphone, régime on affiché numéro téléphone on direct. Aren wowlen fii Syli National de la Guinée. Cette fois-ci, jama on no espéri moƴƴa. En tout cas, no espéri moƴƴa. Syli waɗoyay goɗɗum Côte d'Ivoire. Yo Allah waɗan ɗon newnanɓe noon ɓe waɗa goɗɗum Côte d'Ivoire. On yii ko feƴƴi ɗo kon 2022, Sénégal woni ko ƴetti Coupe Afrique des Nations. Il y a 2 ans cela, ɓe yehi kadi Coupe d'Afrique des Nations encore une fois. Donc kamɓe kadi ɓe faala teginirde deux coupes, ɓe heɓa deux étoiles ka drapeau maɓɓe. La Guinée no faala heɓde une étoile ka drapeau mum, comme Sénégal. Ko pays voisin. Yo Allah newna en. En arta e ɗum ɗon, si Allah jaɓi lundi, ɗon anndi la Guinée. Si tawi mi fayaali, ko lundi ɓe jouata. Lundi 18 heures, contre maɓɓe Cameroun, Sénégal, 14 heures, contre maɓɓe Gambie. Donc, haray tigi tigi on, en yewtay fii ɗum ɗon fof, ka nder émission men ɗo, e analyse piiji goo. Si tawi noon ɗon faala participe émission on, on nodda e 78 116 82 38, 78 116 82 38. Hannde on yii Syli National ko Mamadi Doumbouya jonni ɓe drapeau on. On yii ko Syli hikka watti kon. Ɗum ɗon no doit yewteede, no doit wonde fierté Guinéen fof, rawatina noon surtout enen wiyeteeɓe haali pulal ɓen. Yon anndi ɓe ɓooyi wattaade conci. Ɓe ɓooyi wattaade conci, kono hikka noon ɓe wattike conci men ɗin tigi, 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 tigi. En arta e jooni e mum, si Allah jaɓi, affiche en ka écran Jama TV, jama on yiya. Annda ko honɗum Syli National watti. On faami? Arten passé, ɗon anndi ɗen mari maillot couleur ɗiɗi, rouge, blanc. Rouge, blanc, donc, e ngal en ndaara ko bonere on ko e maillot hombo woodi. Si ko blanc ji ɗin, si ko tawi ko rouge ji ɗin, ko honto wattete. Kala faalaɗo participe de émission on, 78 watta 116 82 38. Point de vue ma on, Syli National hannde ko honɗum? Est-ce que ɗa mari espoir Syli joue final? Parce que wona wi'ugol tun, Syli National naatiri ɗo, yaltiri ɗo. Si Allah lanɗo jaɓi, iɗen habbi, wano président Jammala Bari Bantiŋel, ɗen habbi ɓe, wano expert ɓe ɓen, mane, inchallah. Si tawi kamɓe doyen Ceerno Tele Mile, aray, si Allah lanɗo jaɓi, ɓe duwa arɗo lundi, ɓe waɗa décortiquer équipe nationale on. Mane ɗon anndi, no anndi histoire, kamɓe doyen Ceerno Tele Mile, ɓe anndi histoire l'équipe nationale de la Guinée. Donc, ɓe yewta en fii mum depuis 1958, haa la Guinée ko woni hooreya, no haa la Guinée taw ko woni, mi sikki ko way ko hooreya petit club wonno Conakry. Haa woni honɗum, woni honɗum, woni honɗum, haa ardi e Syli National. Déjà, hiɓe faala sansude haa équipe, innde équipe nationale on. Donc, musidɓe, aray régime adnay lan clip Bambino Diabaté. Walla ƴetten taw premier auditeur ka ligne, yewten. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Wa, na alaa toon? Alhamdulillahi. Ko honno ɗon noddanmi, honto ɗon maake honno? Non, innde nden min ñawlata rek. Syli National no fokkiti, no yahi Côte d'Ivoire. Allo, oui. Syli National, a ɗuytay télé ma on seeɗa, gara, a ɗuyti télé ma on seeɗa. Ah, ok, awa. Ɗuyti télé on seeɗa. Voilà. Allo? Voilà. Mi inni, e yi e ngal Syli National no fokkiti Côte d'Ivoire. No yeyde Côte d'Ivoire, pardon. Déjà, ɓe yehi Côte d'Ivoire hannde. On yi passage de drapeau on. Syli National ko leppi pikkaaɗi watti. Ko honɗum marɗon ko analyse on e ɗum ɗon hikka ka Coupe d'Afrique? Non, non, sina hikka moom, miɗen mari confiance moom, vraiment, miɗen mari confiance e muɗum, si Allah jaɓi. Ɗum woni de ko avis an on noon. D'accord. Mais mi weltani on kadi émission mon on ko. Merci beaucoup. Bon. Ok. Aray ko mi conseillata kadi. Il faut que conseil yewtindiranen goonga. On annditay ko la Guinée, Sénégal, Cameroun, Gambie hawti poule. Yen anndu si la Guinée e Sénégal no juude, enen ko pays ji men ɗiɗi woni e juude. Annditen kadi, yo Allah danndu si hannde si la Guinée, par exemple, pii Sénégal, ko ɓe annda ballon ɓen arata wiya. Allo? Allo, oui. Ko ɓe annda ballon ɓen arata piya yimɓe ɓen, jatta yimɓe ɓen, parce que ko ɗum welata ɓe. Haray men torike on, men jeeji on. Wattanen hila e piiji ɗin fow. Ko torotoɗen non Allah, Allah yen piyu Cameroun, ɓe piya Gambie, ɓe piyen Gambie, ɓe piya Cameroun, fotten troisième match, hara en fow en qualifié. Awa, Allah mani. Merci beaucoup, hara mi weltike moƴƴa. Ok, on jaaraama, haray lan hiiro on ɓen ton fof. D'accord, d'accord. Surtout Boy Jang, goto on ɓeɗo haani ɓe ndiwri. D'accord, d'accord. Ok. Merci beaucoup. Acca, merci beaucoup. 78 watton 116 82 38. Point de vue Syli National de la Guinée, ɓe yehi hikka Coupe d'Afrique na ko hikka di. Ɗon anndi à chaque année ɓe yahay. Mais hikka noon no ɓe yaari noon, fof no ƴetti confiance, ɓe addoya coupe. Ali, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. On jaaraama. No alaa toon? Ɗon e jam. Alhamdulillah, ɗi toon télé mon on seeɗa waawen faamondirde, nani? Eyi, ɓuytu télé ma. Voilà. Allo, ko woni man faydu. Hiɗa anndi hannde ko fii équipe nationale Guinée wonɗon e yewtude. Hannde mo toroto ɗo, na Ousmane Paykun torotoɗa, ko ya toro Syli National. Na? Hannde ko fii Syli National de la Guinée wonɗen e yewtude. Aɗa anndi Syli no yehi Coupe d'Afrique, ɗen faala ɓe addu coupe. Hannde na Ousmane Paykun de wona yewtede fii mum ɗo. Acca. Merci beaucoup. 78 watton 116 82 38. Merci Amadou Badian. Haray lan habbi an kadi point de vue ma on d'abord ka téléphone avant ya addunan kolloy ka page Facebook. Merci beaucoup. Haray kala sportif jo yiɗɗo la Guinée, no waawi arde ka direct ka cerveau vocal. O nodda 78 116 82 38. Salminen kala wonɗo ka page Facebook no ndaarde, e kala wonɗo ka YouTube kay no ndaarde, e kala wonɗo ka Instagram, ka application kadi, kala wonɗo en tout cas ka télévision no ndaarde, no salmini ɗum moƴƴa moƴƴa. Acca, 78 watton 116 82 38. Yewten fii Syli National de la Guinée. Donc, hiɗon anndi sago amen, inchallah, si tawi Allah newni en, en aray joɗɗen ka diranɗo kan. Si Allah jaɓi, nde équipe nationale no joua, haray ɗen mari superviseur ɓe moƴƴuɓe, spécialiste ɓe moƴƴuɓe, yewtayɓe fii Syli National de la Guinée avant le match et après le match, inchallah. Ko Jama TV wata holden ɗo. No anndi Jama TV, cœur de l'événement. Voilà, aray ko ɗum ɗon fof e ngal mi wawata e hollude téléspectateur ɓen. Acca, 78 116 82 38. Gombo kadi woni ka ligne. Merci beaucoup. Salminen kadi Mamadou Saliou, président jeunesse Sangaraya on. En salmino moƴƴa moƴƴa, kan kadi mo ka page Facebook mo ndaarde émission on. Salminen aussi Diariou, kan kadi mo salminen depuis Fass. Merci beaucoup, Diariou. E salminen ɗo Hajja Binta Pellel, fenno mo ndaarde émission kama, kan kadi en salmini ɓe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ɗon anndi programme ji maɓɓe on, inchallah, par de yontere hannde jeudi, hara en wowla fii programme ji maɓɓe ɗin walla lundi prochain, inchallah. En arta e maɓɓe, kamɓe e femme sénégalais d'origine guinéen. Salminen kadi wano Sira Malaɗo e ɓen fof, mi accali e gooto, wano Sekou Ken, kon wala Monsieur Ba. Merci beaucoup. Diafa Mata Wansan, Koto Amadou Wansan, merci à vous. E salminen kadi wano nenan Aissatou Bari Bantingel, ɗon anndi kamɓe kadi ɓe salmina, ɓe ndaara, ɓe na bela mi ndaara émission ma, kono ko talan dédicace. On jaaraama, mi salmini on, nenan Aissatou Bari. Voilà, haray si feƴƴi ɗon kadi, salminen Mari Masi, kan kadi wo ndaara émission on tout temps, surtout ma si mo yeeyde, aɗa mo ndaara jamais ja taxi man depuis 25, walla depuis Wakam, salminen Madame Bari, Mariama, salminaama moƴƴa moƴƴa depuis Wakam. En salmini fayɓe foppo kadi, en salmini yimɓe ɓe dal wonɓe ndaarde ka page Facebook ɓen fof fewndo. Salminen kadi président Thiamala Bari Bantingel, président promoteur ɗo e Sénégal, monsieur Malal Bari Bantingel, ko kamɓe, en tout cas, no jamaaji ɗin, duwaaji ɗin jaaboto. Merci aussi, DJ Thiaw aussi no salmina moƴƴa. En accaali mo, salmina Safiatou Malal Bari, Safiatou Madame Bari, Hajja Jio Diallo salminaama, Aissa depuis Niayes Thiokel, en salmini ɗum, Jumayatou kadi, en salmini ɗum moƴƴa. E salminen kadi wano Ummu depuis rue 19 ɗon, ka président Malal, wano ɓe fof dal wonɓe ɗon, ɓe fof mi accaali hay gooto. Voilà, 78 watton, 116 82 38, yewten fii Syli national de la Guinée. Acca, ka goɗɗo alaa ka ligne, mi wanno on Bambino Diabaté taw ndaaron régime programme an ɗon taw Bambino Syli national, e affiche na lan kadi, ko si ɗon gasi affiche a photo je Syli national ɗen, e ngal ko honɗum ɓe watti yahugol Côte d'Ivoire. Ɗo hannde ngal ko basenji, voilà, ko leppi ɓe watti pour aller Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire no weli. Côte d'Ivoire e ngal, si Allah jaɓi, c'est pour la Syli nationale. Mboma wi, cette fois-ci, la Guinée joue finale. Mboma, il faut complète, s'il te plaît. Cette fois-ci, ɓe joue finale, ɓe adday coupe. Ah, Mboma, toi aussi. Wota bonnu geewo on. Parce que ɗon anndi ɓe wanno match amical hecci hanki contre maɓɓe Nigeria, ɓe pii Nigeria 2-0. En tout cas, vraiment, giɗo Mamaya waɗi vidéo, wi en tout cas, Mboma ko fuɗɗi, ko woli kon fuɗɗike laataade, e woɓɓe ko kadi, woɓɓe fenɗo blogueur ɓen so ndaari ka ɗuma ko Mboma wola wolede fii mum. Mboma, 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 Mboma. Mboma min noon mi anndiniima piihun gootum min DJ Bella. Billahi, si ɓe jouali final. Hee! Non, ara ala chance, petit. Aka. Merci beaucoup à Balde, ɗo nganndi Mboma fewndo ɓe tourné Koungheul, Koupentoum, haa yeeso ɗon, e Sinthiou Maleng, kanko Mboma, côté Tambari ndin. Haray hannde ɓe jouay, hanki ɓe jouno, ɓe waɗi concert molnaɗo, o yino ka direct ka télé. En tout cas, hannde kadi ɓe jouay, so Allah jaɓi. Balde, DG, DJ Komi. Donc, ɓe fof ɓe ton. DJ Komi aussi ɓe ton, ɓe fof ɓe ton. Mboma, voilà, veɗe ton. Merci beaucoup, DJ Main Adnalan, Syli national de la Guinée. Merci beaucoup, merci régime. Mo wakkile hikka, markon biiji buy, ƴetton coupon addon. Min, ko jooni min woni dartude kadi vidéo Mboma mo annduɗaa hoore ma. O wi, e ngal, kanko woni premier artiste wi'uɗo jama on Syli national joue final. Jooni mi darta vidéo nga, jooni jooni kadi, hay na hande. Mi arta ɗon kadi, o wi, o merci Fédération de football guinéen. Merci beaucoup. Ɓe waɗi tenue traditionnel ji buy, ka Sosoɓe marsali, ka Kisiɓe marsali, ka Maninkaɓe marsali, ka Gerseɓe marsali, ka Tomaɓe marsali, ka e woɓɓe go kadi, e woɓɓe go hikka, o torike ɓe, ɓe waɗu traditionnel Fulɓe Fuuta ɓen. Donc, ɓe jaɓani mo kadi, maanaam ɓe waɗi, o remercie ɓe moƴƴa. Mi nanno président Mala no wi'a wo bakkagol no yaade ka lambu, ko bakkagol no iwde ka lambu woni tigi tigi on. Sénégal, la Guinée, Côte d'Ivoire, Gambie hawti poule. Sénégal e Gambie joue lundi 14 heures 0 minute. La Guinée joue 18 heures. Voilà. Si tawi de mi fayaali, mi sikki ko non woni poulji ɗin. Parce que dimanche e samedi ko ouverture. Ko match goto jouata. Lundi e dimanche wona quatre match. Acca, ƴetten taw goɗɗo ka ligne. Allo? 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 Ɗuytu télé ma on, ɗuytu télé ma on, moƴƴa non. Lan jenti télé ma on ga garan. Awa, awa, allo? Allo, oui, ɗay jam? Oui, jam tun ala ton? Alhamdulillahi. Alhamdulillahi, jam woni ɗon e ton? Alhamdulillahi, nani. Meɗen jaara ɗo Jama TV, vraiment golle ɗen ino labba. Ko vidéo mboma goto mi faala yo ngokkan ɗon. Vidéo mboma, hombo e majji? O, on o waɗo a yona makko, on mo wanno Bissau. Kono noon a anndi hannde ko fii spécial Syli national wonɗen e yewtude. Ah, ok, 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 ala problème. Anndi Syli no yaade Côte d'Ivoire, mboma de. Oui, wallahi, wallahi. Joni yaafe wallol lan ɗon e Bintalali. O mo yimani Guinée ko ɗuma ɗo? E fitri maɓɓe on? Eyi, eyi, Guinée mum fof ko ɓe woni ɗon. D'accord. Eyi, inchallah, joni aray miɗo heɗi on, inchallah. Ɗa nodda men honto? Miɗo nodda on depuis Grand Yoff. D'accord, mi weltanike on nani. Ok, on jaaraama moƴƴa, fota wona seeɗa. Merci beaucoup. Ok. Acca 78 116 82 38, 78 116 82 38. Haray mi torike jama on hannde yen yewtu fii spécial e Syli national, Syli national de la Guinée. Régime prépare ɗon Levi Bobo, ɓayɗa anndi Birema Sembera Syli national, a Birema Sembera arten e ɗum ɗon. 78 watton 116 82 38. Régime hollani jama on e nga'al berɓe yi'aali ka réseaux sociaux ɓen ko honɗum Syli national watti yehi ka palais foti publie, fédération on fof no tawa. Ye hollan ɗum ɗon, hollanan jama on ɗum ɗon, arten ka plateau men. Ɓay ɗo, ɗa anndi duwaaji ɗi no jaabi l'émission, tout le monde a suivi l'émission. Salmini Abdourahimi Diallo, kan kadi le président Pottal fi Ɓantal Dugun Tunni Alpha Guédou, salminaama. Boubacar Lambanji aussi, en salmini mo moƴƴa moƴƴa. Idrissa Pellel aussi, en salmini mo e Ablaye. Donc, en salmini kadi Amadou depuis to e Boune, en salmini Paté, salmini ɓe fop kala wonɓe Boune kay no ndaarde émission. Dia aussi, en salmini mo moƴƴa moƴƴa, en salmini kay Dia oto so kun, en landike sey o jaasani mo. E 78 watton 116 82 38, inchallahu lan ɗon jaɓi ɗen ɗo hay 23 heures 10 minutes, parce que ɗon anndi ko 10 minutes wannuɗen retard on. Régime, holnan jama on kon ɗum min mi humpa yiwgol. Si a waɗi prêt, si a waɗi prêt tun holnan jama on régime. Voilà. Mi sikki tun goɗɗo naati ka ɓokku. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama de. Ouais, ça va? No marsude? Seeɗa, alhamdulillah. Ɗon noddanmi honto, ɗon maake honno? Allo? Ɗon noddanmi honto, ɗon maake honno? Nodda on Ibrahima Bentali. Bentali? D'accord. Hannde on yii Syli national ko ɓorni kon, et puis préparation maɓɓe on yahugo Côte d'Ivoire. Kon ɗum marɗon point de vue hikka? Ah, donc, juste ɗo haray cette fois-ci, vraiment, ko mi yii kon ɗo, ko ɓe ɓorni kon ɗo haray, vraiment, alhamdulillah, comme ɓe jooɗi e cosaan Fulɓe Fuuta ɓen. Haray ko ɗon, alhamdulillah. D'accord. Donc, ko waɗi, ɓe waɗi cosaan e ɗin fof, cenɗe ɗen fof ɓe waɗi kono. Comme cette fois-ci ɓe ƴetti ɗum ɗo, haray, alhamdulillah. Donc, cette fois-ci dal, min miɗo faala yon torano ɓe, yen torano ɓe Allah, ɓe yaha hay si ko final, parce que ko quart de finale ɗo haaɗude. Ouais. C'est ça, parce que ko yetton kon programme ji ɗin cette fois-ci, entraîneur on menen, wona menen ko men supporter Syli national, parce que ko onon ko men supporter, parce que ko men sportif. Normalement, ɓe acci joueur ko gooto ɓe duwano, ɓe ndaar tan hay si ko l'impolitesse ɓe waɗi, ɓe duwano ka accide mo, o ara ɗum tandis que Morlaye Sylla ara no normalement, Morlaye no duwano participer ka équipe quoi. D'accord. Min iɗa anndi ko woni mi d'accord a? Ko ya waawu golle ma ɗen haa gayna, annda ko drapeau ma wonɗa defandude. Yeeya kadi wasere nede ɗo wiya sina an marsata. Ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon. Andi équipe, andi équipe ko sinnama équipe. Ko équipe welduɗo, suudiɗo. Ko ɓen wiyete équipe. Wallahi, wallahi. A faami affaire o, ittandema ko entraîneur, ha ka joueur ɓen, ha ka dirigeant, ha ka encadreur. Ko ɓe wiyete équipe. Joni noon, si tawi goto peɗɗino toon, on ɗon hino hoolora, jama bo no tagi gite hoore makko. O ndaarali ɗum ɗon, kanko hooli hande, par exemple, yaafoɗa. Hiɗa andi hande si Sadio Mané holli wasere nedi Sénégal, quel que soit alpha, na ɓe joƴƴinaymo ka. No selli, wona Lionel Messi, si holli ɗo, ko hollayno wasere nedi Argentine, on ɓe waraynomo. Ɓe piyali mo hay ka terrain. Ɓe piyino mo hay ka terrain. Awa, il faut que jama on kadi anda, Morlaye Sylla no wawi jouer ballon, lan dakori mo wawi jouer ballon. Kono no woodi si hewti ko avantage ma o woni, il faut an e hoore ma, wattanayla anda ɗo ko avantage ma, ko an duwa défendude hoore ma d'abord. A faami? Wallahi ko je suis d'accord, ko warali ko vraiment peut-être, ça va jouer sur nous, mais no gasa, alhamdulillah, ça va marcher aussi. Ok, ɗo haray ko noon, mais du coup haray vraiment on tino welti ɗum ɗon moƴƴa. Équipe on no anndi on ti, ko match amical maɓɓe on ɗon, no ɓe yarani ko match amical, hannde ɗo ça va y aller. D'accord. A yii, ndaari taw, aɗa reeni télé on ka, aɗa reeni photo maɓɓe on ɗa ka? Wa, mi yii ɗum ɗon, mi yii ɗum ɗon. Donc kadi ko point gooto mi jogii comme souligné ɗon, tel que Naby Keita, il n'a pas pu participer, donc, à cette collection, haray ko ɗum ɗon ɗum kañum kadi. Non, bon. Ay, ɗum ɗon quoi, moi, point de, en tant que responsable, tu dois être exemplaire de ce parti. D'accord, je ne sais pas, mi anndaa ko ɗum waɗi, so tawi haray ko waɗa jooni ko ñon ngon tare jooni san e tardini quoi. Hara jooni ko ñongo makko ngon tawere jooni tardini. Ɗum ɗon tardoɗa mo am excellent, haray anndi ko programme ɗin ko noon wani yarde ko noon, donc haray inchallah. Je vous appelle depuis Bentali, haray ko noon mi weltani ko, comme ko ɓe waɗi kon ɗon vraiment, c'est ça, non ɗon laba vraiment, machallah, cette fois-ci ko tourɗen Allah. Allah hokku en gonga ɓe ayi en haa si ko hay ko en finale, inchallah, haray noon. Il y aura beaucoup de jeunes Guinéens qui seront accompagnés vers Côte d'Ivoire, inchallah. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Aray, mi weltanike ma moƴƴa nani. Je me nomme Moussa Keita. Je suis de Gawal. Aray, inchallah, c'était notre président qui était pu être là-bas un certain temps, lors des finales qui avaient eu être liées à stade Iba Mar Diop. Merci beaucoup. Ok. Merci beaucoup. Merci, Keita. Mi salmina ɓe Gawal ɓen fuu. Miɗo salmina kañum kadi jibinande Guinée en fuu. Haray noon ko mi wata wiide Guinée en ɓe wonɓe ɓen ɗo. Haray woni Sénégal, woni Guinée, woni partout ko Guinée en jo wontiri wo tigi tigi on yo soutenu e Syli national par rapport e symbole men on e tigi tigi on surtout e jogatego kañum kadi annda devise men on, travail, justice et solidarité, annda kañum kadi teddina kañum kadi e drapeau men on rouge on vert on, annditanen hoore men ɗum ɗon très bien men. Annda haray ɗum ɗon ko en fof kala mo ɓe ka wontiri e teddina ɗum ɗon. D'accord. Haray ko ɗum ɗon dal mi jogii. Mais mi kay waɗɗama goɗɗum. Anndi tu Guinée, Sénégal, ino bokki poule. No gasa ko kamɓe jouata troisième match. Troisième match, wayi. Ɗon kadi, il faut que conseil en jama o moƴƴa pour en cas si tawi fight waɗoyi e côté men woni côté la Guinée, woni côté Sénégal, parce que no wawi wonde yo Allah dandu, hara ɓe fotta ɓe fof ɓe qualifié ali, walla no ɓe fotta hara ɓe fof ɓe qualifié. Donc, mais ko si ɓe qualifié, enen ɗum no arrangé en enen. Mais si tawi ɓe fof ɓe qualifié ali, wona match danger. Donc, haray ɗon kadi jamma on, kon ɗum wawɗa yewde supporter ɓe, ni Guinée, ni wonɓe Sénégal ɗo ɓe, parce que ɗa nde ɗe yiɗi supporter go trop. De ce point, mi arta ɗon seeɗa, haray ko mi wata yewtude toutes les Guinéens qui sont au Sénégal, ni en Guinée encore, haray ngon sengo ɗon, ɓay ko troisième match, en kañum kadi wona ko match de poule ni, wona piya jooɗo, hay ko piya jooɗo on tigi ko anndu e ko haa honto wawata yewtude langage mum on, on tigi annda ko haa honto wawata kañum kadi e anndude e émotion ko haa on tigi yewta kon ɗon annda. Si tawi weltere waɗi, on tigi annda ko welto hattina ɗon. Si tawi kañum kadi seytaane ari, on tigi annda kañum kadi ko honto hatta. Parce que hannde ko ina ko équipe, enen supporter en wawi haɓude, kono kamɓe joueur ɓe mi wawata haɓude, aray ko ɗon ɗum dal tigi. Donc, mi wawata yewtu. Parce que hannde ɓe joueur ɓe ɗo fof, woɓɓe fof ko club gooto ɗo woni, woɓɓe kadi ko différent club. Aray ko ɗum ɗon dal tigi tigi on mi wawata wolde quoi, en tant que enen Guinéen ɓe surtout résiduɓe en ka wonɗen, Allah addi arsike men on ɗo, aray mo ɓe ko anndu ko honto wawata yewtude ko moƴƴi ɗum. Aray c'était juste ça pour me faire mes conseils, l'ensemble des Guinéens qui sont là au Sénégal et ni en Guinée encore. Merci. Merci beaucoup. Acca, merci beaucoup. 78 116 82 38. Kombo kadi woni ka ligne régime. Merci, voilà, on nani o ɗo point de vue makko, intervention makko no laaɓa, no yooɗi, gonga, haali pulal ɓen. Haray ko ɗo salminte l'association ji ɗin fof en accali hay gooto, sereji ɗin, kono Gambie ɓe no compil ji ɗin, haray en salmini Général Bari G224, inde mo le 20 et le 21, inchallah jaɓi kanko aɗa mari concert molanaɗo, kanko tati ka tigi tigi. Acca kote ton e Gambia. Salminen Rama, mi salmina Tayiru Bari, voilà, Madame Bari aussi. Salminen kala mo anndanɗaa ɗum, en tout cas, no naati ka ligne, no faala participe de émission on, ko ɗum samedi Kouyaté Fass, salmina moƴƴa moƴƴa, Ba Fodé e Grand Abdou Bambara, ɓe salminaama ko moƴƴa wona seeɗa. Mi salmina kadi Fammata, yeeyo ɗon on, kan kadi mi salmina moƴƴa. Salmina Housay depuis marché Waranka to e Thiaroye. Kan kadi mi salmina Adama depuis Grand Dakar, Wuri Hawa Grand Dakar, Diaray aussi depuis Grand Dakar, walla jooni ko depuis Wakam. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo, allo, d'accord. Merci beaucoup, Are Lan Habbi. Merci, Dramé, Kumpaji de Wakam. Merci beaucoup. Haray Lan Habbi, point de vue mon on ka téléphone. Ƴette téléphone mon on, noddon, participon. Conseil on kadi, jama guinéen on, surtout ma, hiɗon andi kono mi wiri non, la Guinée, Sénégal, Gambie, Côte d'Ivoire, hawti poule. Donc, meɗon andi la Guinée, Sénégal, ɓe jouay troisième match. Yo Allah waɗu piyen Côte d'Ivoire, piyen Gambie, ɓe piya Gambie, ɓe piya, astafirullah. Ɓe piya Gambie, ɓe piya Cameroun. Piyen Gambie, piyen Cameroun. Donc, ɗon sen fotti enen e maɓɓe, si ɓe piyen, en qualifiera ko premier, deuxième wonɗen e ɗaɓɓude. Donc, si ɓe piyen, en qualifie, sen piiɓe, en qualifie, danger ala. Kono noon en toroto Allah, wota gooto e men, enen e maɓɓe heɓu nul. Qualifié en ɗiɗo kala d'office. Haray ko ɗum min mi tori Allah, parce que Sénégal, ko muusi o, ko muusi ko Sénégal wonɗen. Ko muusi o, ko muusi ko Sénégal wonɗen. Calcule moƴƴa moƴƴa, bien ji men wonɗi ɗo ɗin kadi, hiɗon andi ko honɗum won feƴƴata ɗo. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, allo? Régime, oɗo waɗali prêt. Voilà. Mi torike on, mi jeeji on, lan andi ɗon faala yen yewtu. Kono on ɗuytay télé mon on. Ɗuyte télé mon on moƴƴa, waawon la nonodde yewten. La reni fen ɗo buy no ka télévision mum, parce que émission ko Ndaaroyiɗaa wiyete. Donc, ara en salmini jama on fop, wonɓe nodde ɓen fof kadi, ɓe hendaaki on tigi. Salminen kadi ko Hajja Maymuna ɗo wonɗo 41, je ne sais pas, voilà, 41. Kanko angal 22, kanko kadi mo salmina moƴƴa. Salminen ɓe Maali ɓen fop, salminen kadi wano sonnaaɓe kadi yimoɓe ɓen fop. En accali hay e gooto. Waɗe 78 116 82 38. Lan habbi coup de téléphone président Malal Bari Bantiŋel, walla coup de téléphone sportif e wonɓe ɗo ɓen. Ɓe annduɗaa hoore ma, en tout cas, no jokki fii sport. Surtout ma wano Sidi Ndeylo en, wano Grand Abdou Bambara en, wano Mama Saliou, comment dirais-je, président Sangare en, c'est-à-dire wano ɓen e ɓen e ɓen, parce que mo kala maɓɓe no organise des tournois ji, et puis no piiji buy no waɗde. E merci, e salminen kadi kala wonɓe e participe ɗe piiji ɗin fof. Acca, ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Allo? Allo, ko min Karamba Ba Himaya. Karamba Ba Himaya. Ouais. Karamba Ba de Himaya, on to ndala e ndaarde. Karamba Ba, parce que émission ma weli lan quoi. Merci, Karamba. Non, parce que si Silina Solo haalama, haray no waasi tawi haray ko Guinée wonmi sax, parce que min ɓennani haa ko woni hannde, mi heɓi ko hannde. Karamba, ara Syli National, a yii hikka ko tradition Pullo Fuuta, production enen, moyen Guinée ɓe waɗi. Conci leppi. Kay ɓe mi nodda ma quoi, mi affaire on. No conci leppi ɗin no laba, no moƴƴi. Ko honɗum mbaɗɗen ko toranɗen ɓe hikka haa ɓe yaha final, ɓe nayi coupe on? Billahi walla, mi torki Allah, yo Allah o newta en, ɓe addana en ka, en kay coupe on, kono no habitude ndaw. Mi torki Allah, mi torki Allah, yo Allah wallu en, ɓe addana en coupe on en kadi. D'accord. Min Karamba Ba en, mi salmini jeunesse Himaya on fof. Eyi, haray mi yettoto on ko Tala Ibrahima Sori, Bayla FBI. Ɓe ɗo fof ko musidɓe an, ko men gooto. D'accord. Hara miɗo jooɗi Fass. Ko bento Fass ɗo min Karamba Ba mi jooɗi. Hara ɓiɓɓe Kawra fof non retta, mi hara retta ɓe fof. Merci, Karamba. Kala yetteteeɗo Ba, hara mi yettiimo. A yetti Jallo ɓen toon, ɓay hara min jondiɓe toon, hara kadi ɓen kadi mi salminii ɓe, ɗacciraaɓe e ɓaawo men quoi. D'accord, d'accord. Hara Mala Baro gila émission ma, chaque jour mi ndaarama min ka bitim fof ɗon woni, chaque jour mi ndaara émission ma on quoi. Ko welan, tawi fof mi nodda ma, waɗa ma félicité fii film national de Guinée quoi. Merci beaucoup, merci, mi weltike moƴƴa. Ouais. Ok, jooni chaque émission ma hara Karamba Ba himay hara mi ka ligne, hara mi hiirema, mi yettiima toon haray. Jaaraama Karamba, mi weltike moƴƴa. Hello. Merci, a jaaraama. Merci beaucoup. Allez, merci Karamba Himaya, Karamba Ba. Merci beaucoup. Mi weltanike ma moƴƴa, mi weltanike kala ko wela e ma. Min kadi mi yiɗii ma. Ko noon woni fii aduna. Anndi ko noon woni, donc, c'est comme ça. Merci Karamba encore une fois. Merci Karamba. Merci aussi kala wonɓe ndaarde émission on. On jaaraama, on weltanaama. 78 watton 116 82 38. Wowlanon lan fii ngal fotowal wongal jinde ka réseaux sociaux ji, ko honɗum e ngal Syli National, ko à cause de honɗum e ngal ɓe waɗiri ɗi tenue ji ɗo? Pourquoi? Parce que meeɗa wonde depuis 1958, gila Syli National, par exemple, gila inna ko Afia, voilà, mi annditi déjà jooni, gila inna ko Afia de Guinée. Haa hannde hari goɗɗo yaali Syli National hino waɗi ɗum ɗo pour la première fois. Ko tanƴinagol, si ɓe waɗi ni, fop tambitoto équipe on, hara na ɓeeɗa tun yo inne ko ɓeeɗa tun walla ɓeeɗa tun. Walla ko qu'est-ce qu'il y a, ko honɗum, hara ko karamoko ɓen yewti ɓe, ɓe waɗiri ni hikka. Parce que Mboma wiiɗo e vidéo mum, wo kanko o remercie fédération on, ko ɓe haldi kon ɓe waɗi. Donc mi anndaali noon ko honto Mboma rewi haa tawi ma haldida e fédération football guinéen on. Merci à vous. Haray may suiven Levi Bobo, arten ka plateau men, ɓay ɗon anndi DJ Bella Joli émission makko wona émission como cama. En salmini kala kadi waɗo émission ɗo e Dakar. Ƴetten taw goɗɗo ka ligne arten. Salamu aleykum. Aleykum salam. Ɗuye. Ɗuyɗo télé ma on seeɗa, ɗuyɗo télé on. Ah, on est ɗon, hono? Ça va, ɗuyɗo télé ma on seeɗa, grand. Ah, ok, awo mi yalta, ko Prince. Prince no wayi, ɗa e jam? Alhamdulillah, nala ɗon, ɗa e jam ton? Voilà, nala toon, ko ɗum fewndi? Ah, alhamdulillah, machallah. Mi wuro téléspectateur e téléspectatrice fof. Merci beaucoup, Prince. Ah, haray mi wuro kadi giɗo janngo. Ok, haray photo ngal. 2019 ko Kankan, ko Kankan, tenue Kankan o naɓana quoi. 2021 ɓe naɓani en ɗi ko Foore. Voilà, hikka o proposition ɗo ɓe inni ko Fuuta quoi. E haray ko félicitugol ɓe e kadi moƴƴinɗo ensemble ji on e kufune on fof ko Mali Yemberen o jeya. Ah bon? Eyi, haray ko musidɗo men pullo mo Mali, ko kanko moƴƴini mo. Kanko ñoyi tenue ji ɗin quoi? Eyi, kanko ñoyi ñogoji ɗin e kufunaaji ɗin fof. Ko ɗo o ñoyi ɗi ka ko Lagine ka men? Ko Lagine ka men, wonaa ɗo de, ko Lagine ka men. O ñoyi ɗi? Eyi, eyi. D'accord, c'est-à-dire mo mari atelier tailleur ton ko ton o, ɓe jonni mo marché on quoi? Bien sûr, bien sûr. Non, fewndo, fewndo mo weli few. Eyi, ko ancien capitaine Syli National yoɓi conci ɗin ɗi, o ñowana, ɓe ñowana. Voilà, ancien makko, ancien hombo e maɓɓe? O, non, mi yeggiti innde nden, kono nane ari lan laarde quoi. D'accord. Eyi, bien sûr, haray ko innde terode en Allah kadi, ko yo Allah hokku en chance kadi, wonana en bonheur. Chance njano. Wonana en moƴƴere njande. Wona moƴƴere njande, eyi, haray bon chance à notre équipe nationale. D'accord. Haray o weltanaama on kadi, machallah. Merci beaucoup, Prince. Prince Diallo. Prince Diallo. Depuis Médina, haray mi wurike wonɓe o ndaarde ɓen fof, haray kadi miɗo tori fof kadi yo abonno ndaara on e plateforme ji ɗin fof, réseaux sociaux. D'accord. Haray ko gooto, merci. Merci Prince, merci, voilà. 78 watton 116 82. Merci Prince Diallo pour information on. On anndi hikka, en tout cas, yo Allahu lanɗo on ɓurtu en wallude, kono hikka yo Allah wallu en. Allah hikka noon men torike ma ka haa ka men toroto ma ɗo. Wallu men noon hikka. E wallito men noon an kadi jooni. Wallu men. Wallu men jooni noon seeɗa modi. Wallu men noon jooni men iwa e souci wi goo e problème ji goo en moyen. Awa si laamu heɓotaako yo équipe nationale on addan men coupe kay, ɗum ɗon men welto bete kan. Alors, ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Aleykum salam, o Make. On jaaraama, ɗon e jam? Nana ɗon. Ɗon noddanmi on ɗon Make honno? Ko Mamadou Saliou mi wiyete. Mamadou Saliou depuis on to? Depuis Medina. Medina, Mamadou Saliou, d'accord. Mamadou Saliou, équipe nationale on, a yii hikka ko ɓe waɗi kon. Kon ɗum marɗon ko yewton, ko turanɗon ɓe kadi Allah e Coupe d'Afrique on. Mamadou Saliou, a ɗuyte e télé ma on goy, sina en faamondirta. Ɗo kay yo Allah ɓeyda, yo Allah naɓu en final ɗo, ƴetten coupe on ɗo, waɗi ɗon kono laaɓa, Fouta Jalon pire ɓe yehi. D'accord. Ko Fouta Jalon pire ɓe ƴetti, c'est-à-dire hikka ko basenji, ɓe ɗuma leppiji, hikka ko fii Moyenne Guinée ɓe ƴetti, parce que à chaque année ɓe change, hikka noon ɓe ari ɓe tawi ɓe artu quand même. 2024, ça sera de bonheur de la Guinée. Wallahi. Final rek. Final. Gagnagol rek. No, coupe on. Anndi yawgol final na ella o coupe on. Min na yaw haa ka manngoore nde won ɗon, cippoɗa accita nde wiya meminde ɗo. E goonga kay. Ko ya kettu manngoore nden kadi addora nde jama on fof consomme annde hino manngoore nden ka. E ko annda ko nde weli kon. Mboma noon wi wo innaali ɓe adday coupe de kono ɓe joue final. E ko ɗo haala ɗum, honto o rewi haa o yi'i ɗum? Non, ɗum ɗo, en tout cas, o wi'i wo e ngal. O yewti noon kadi Lagine, yo ɓe capture vidéo ji ɗin ɓe mara. Si Allah jaɓi, Lagine joue final. Ah, yo Allah waɗu ɗum, kono hay so woni ɗum, yo Allah en ƴettu ko rek. Ɗum noon haray torotooɗe. Allahumma amin. Jaaraama. Merci. Merci beaucoup. Voilà, 78 watton 116 82 38, 78 116 82 38, woni participant émission on. Émission on no heddi seeɗa, no heddi en ɗo 20 minutes, hein. Il faut arten émission. Si tawi goɗɗo alaa ka ligne, régime, may wanna en Levi Bobo, Berema Sembera, Lagine, voilà. O wi sowno wo sowno ko quart de finale haa ɗo ton. Hikka noon, wona quart de finale, mais sohli on de. Hikka ko final. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Merci beaucoup. Garan, si tawi tun ɗa faala en faamondir, a ɗuytay télé ma on. Pottotoɗa télé ma on, walla sa ɗuyta télé on, a pottoto télé on, waawen faamude ka téléphone. Sina ɗum haray no waɗi sens contraire. Acca, ko 78 watton 116 82 38. May ndaare Levi Bobo, arten ka plateau men. Kago. Très bien. Voilà, Syli National, yandi ete. Allô? Coupon. Allô, oui. Allô? Allô, oui, ça va? DJ Bella, ko min Ibrahima, no wayi? Ibrahima, ka kumpaji de Wakam. A faami noon tigi ne, mino weltani ma doole doole. Ko honɗum fewndi ɗon e jam? A yettude Allah, yettude Allah. Hikka o yii Syli National ko honɗum ko traditionnel ji ɗi waɗi ɗin. Yewten fii mum seeɗa. Eyi, miɗo weltini ɗo fii maɓɓe doole doole. Aha. Fii ma kadi ko dow kadi. Merci beaucoup. Aha. Ah, mi anndi Ibu. Ay, ko min tigi. Ibu Courtier. Ay, ley ko Ibu Courtier, Ibu luyɗo, Ibu miɗo yetto ma, ɗaɓɓana suudu njandu, mi yaali ndu. A faami noon. Ibu no wayi? Ok. Mi salminiima, mi salminii ɓeynguure nden fow ka joɗɗon ɗo, nani? Ayi noon, ayi noon. Ayi noon, miɗo weltiɗo moƴƴa noon. Merci Ibrahima, non, vraiment merci, weltanike ma moƴƴa. Ok, ko en gooto. Merci Ibrahima, mi weltike moƴƴa, vraiment mi weltike. Ok, ok, merci DJ. Ok, merci beaucoup, merci. Voilà, on yi émission on partout, jama on darde. Merci Ibrahima depuis Wakam. Ko noon ko agent meublé o jogii. O ɗaɓɓana yimɓe cuuɗi, appartement ji et tout ça. Hara en salmini o moƴƴa moƴƴa. Monsieur Ibrahima Courtier. Aca, ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, men. On jaaraama. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Voilà, ko men ɗo Levi Bobo gooto. Ana ko mi feƴƴi Levi Bobo jooni, hari ala ndaarde. Ko mi jooni jooni ko Levi Bobo feƴƴi. Ah, min noon ko jooni min huɓɓini ɗo de. Ah, ko jooni huɓɓini ɗon? Ko huɓɓinɗa jooni, ko natta ɗon jooni, tawi ko Levi Bobo lanni. Wo ko ɗo wiyata Berema Sembera. A faami ka? A hokka man ɗon tati tati. Tati ka tigi tigi? Régime fof mi hokka oɗo ko tati tati, parce que a sotti, Monsieur ɗi, ok, mi hokkete mo nani. Awa, on joni. Merci beaucoup. Acca, 78 watton 116 80 38, 78 watton. Hannde ko spécial pour Sili national de la Guinée. Parce que ɗon lundi kadi ko spécial pour Sili, lundi 14 heures. Les gars, 14 heures 0 minute. Haray ɗon jooɗi ka plateau ɗo, 14 heures 0 minute. Avec spécialiste moƴƴuɓe. Kombo kadi, goɗɗo konki. Acca, 78 watton 116 82 38, 78 116 82 38. Yewten. Donc, merci Ibrahima Courtier. No anndi Ibu, merci beaucoup Ibrahima. Vraiment, mi weltanike mo moƴƴa, moƴƴa, mi weltanike mo moƴƴa, vraiment. Mi weltanike mo moƴƴa. Allah ya heɓu client moƴƴa, heɓa cuuɗi moƴƴa, kay ko jondira jama on. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? On jaarama. On jaarama. On ɗoyta e télé mon on seeɗa, walla pottoɗon télé on seeɗa? Ok, ok. Alaa toon? Alhamdulillah, ɗon maake honɗo noon noddanmi honto? Mariama Ba. Ba Medina. Mariama Ba? Medina, Medina. Mariama Ba, Medina. Eyi. Ba na Mariama Ba, rue 25, oya? Non, non. Ah, d'accord. Mariama Ba, mi weltanike ma. Mi sikki noon a yii Sili National e ngal ko watti kon tradition e Fouta Diallo. Ee, mi yii ɗum ɗon no laaɓa moƴƴa noon, mi weltii ɗo moƴƴa, la ndaara on ɗo. D'accord, Mariam Ba. Kono ko yo Allah en gañoyo. Allahumma, no Allah en addu coupe. Ɗe woyi gañaade enen adda. Artiren coupe o, enen kadi. Enen kadi noon après si artiri coupe on noon ndaare waɗen kaarije moƴƴa may jaɓɓoyoɗen Sili Lagine. Amin, amin. Walla ɓe ara ɓe jipporo ɗo jaɓɓore, parce que ko deuxième capitale on ni. Ayi. Mariama, d'accord, ko nu faala mi hokke ka kiikiiɗe ɗo? Na? Ko nu faala gallu ngon kum faala mi waɗane ga? Amma non tun gallun ko ɓe yimanta ɗon Sili. Gallun ko ɓe yimanta ɗon Sili. Régime, Adnan Degui di Fossiré, un Sinclair, Balézard, Sulbens, acca. Régime, Mariama. Joni, waɗe ɗo rek, ko foti ko won. D'accord, y a pas de problème. Merci, merci beaucoup, Mariama. Mi weltike nani. Ok, on jaaraama. Mi salmini kala ɓe wonduɗa ɗon famille on fof. Merci beaucoup. 78 watton 116 82 38. 78 116 82 38. Ka émission men. Salmini wonɓe ka page Facebook ɓen fof. En accali hay gooto, en tout cas. En ala limude ɓe sakko juume. Merci beaucoup. En salmini ɓe. Merci, Mister Billo. Acca, Petit Baris. Ƴetten goɗɗo kadi ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Gara ɗuytu télé ma on seeɗa, ɗu télé ma on ɗuytata seeɗa. Allo? Allo, oui. Voilà, jarani ɗa noddanmi honto ɗa maake honno? A jaaraama toon. No marsude ɗon e jam? Jam tan, alhamdulillah. Ɗon noddanmi honto ɗon maake honno? Ko menen woni Dadi Grand Boss Rebeuss. Honno? Wuri Dadi Grand Boss Rebeuss. Monsieur Wuri Dadi depuis Rebeuss, d'accord. Oui. Ko ɗum fewndi toon? Ko jam tan, alhamdulillah. Ko ɗum mbarɗon ko yewton fii Sili national de la Guinée en ɗi teniiji ɗi ɓe watti hikka? Non, mais weltani on fota fota, ko ɗum si men noddi. Merci beaucoup. Ah, ko yuragol on ɓeyda duwaran on. Amin, amin, amin. Yo Allah jaɓu duwa on, amin. Yo Allah moƴƴinan en. Allahumma amin ya rabbal alamin. Saggita sagguɓe. Amin, amin, amin. Rewtira e rondiɓe ko teddi ara tawnata. Allahumma amin. Ah, on jaaraama. Merci beaucoup, monsieur. Merci. Ok. Aca, 78 watton 116 82 38 régime. Si tawi tun fitrim dege di fosiri on Sinclair balle jarno ɗon ka Sili national. Aca, ƴetten taw goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Voilà. Haray oɗo o waynike, ta tun, ta gooto bippan dey, parce que ko hay waɗɗa ligne tun a nodda e men. En salmini animateur ɓen fop, wona o ma o. Wona o ma o. Ouverture on ko e Guinée joyeux lundi, a kasa. Aca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. Allo? Merci beaucoup. Kala faalaɗo lan ɗo nodde men yewta, a ɗuyte télé ma on seeɗa, ɗuyta télé ma on moƴƴa. Ko ɗo mi salminta Monsieur Wuri Calere, le président, conseiller, l'étranger, woni Sénégal. Merci beaucoup. Salminaama moƴƴa moƴƴa. Aliou Teli Bantingel kadi salminaama moƴƴa. Acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? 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 Grand, fii Allah hooti annabiijo, wota perte sibu émission on. Si tawi ɗum a nodday, e kupu, e ɗan ɗuydu télé ma on haa moƴƴa, walla ɓeyda, pottoɗa takko télé on, yanndi fii Allah. Mais so a ɓeydi télé on, nanondirta. Acca, ƴetten goɗɗo kadi ka ligne. Allo? Allo? On jaaraama. Allo? Allo, oui, on jaaraama. Naam. On e jam? Alhamdulillah. Golle ɗe? Ano muñña, ko homɓe? Ko Boubacar depuis Ouakam. Monsieur Boubacar depuis Ouakam. Ah. D'accord, Boubacar, miɗo heɗi ma. Mi salmina, weltana heɗo émission ji ɗi fof. Merci beaucoup, Boubacar. Ah, Allah sili adde coupe on kadi. Merci beaucoup, merci. Ah. Aday, Allah day yo sili addu coupe on hikka, nani? Wallahi ko ɗum toroɗo jama kadi fof waɗa doy kadi. Ayi, hikka ko ɓe watti kon hay ko leppiiji mon ɗin ɓe watti. Non, ɗum ɗo fof no laaɓa quoi. D'accord, d'accord. Ah, no yo Allah addu coupe on kadi ɗen. Allahumma amina ya rabbal alamin. Ah, a nani ko mo maawi kon ɓe? Ala, a nani ko mo maawi ko, woy ngal e jouer final. Ah, e ngal ɗo de coupe on ɓe ko enen ɗo ma tugol. Ah, d'accord, donc, c'est comme ça, hein. No gasa Allah ko wallata. Ok, ara yo Allah waɗu balɗe. Allahumma amina, merci Boubacar. Allahumma amina. Ok, ɗiɗɗo ɓe lara e mukkondiri. Merci beaucoup, Boubacar depuis Ouakam. Merci, merci beaucoup. A weltanaama. Ara en salmini kadi ɓe Ouakam ɓen fop wonɓe ndaarde. Hokko lan numbo ma gooto, ah. D'accord, inchallah. Inchallah, merci. Ok. Voilà, ara en salmini jama on fop, vraiment salminen Boubacar depuis Ouakam, salmini Ouakam ɓe fof, Kaw Yunguru, Lay Brossette kadi salminaama. Acca, ƴetten goɗɗo kadi ka ligne. Allo? Allo? Oui. On jaaraama dey. Alaa toon. Alhamdulillah, ɗo nodda mi honɗo maake honno? Allo? Mi faama si tawi jama on faamaali si nden himɓe ɗo yewta, nden himɓe nodda. Fii Allah, si tawi on nodda e ɗuyte télé mon on noddon lan. Merci beaucoup. Acca, 78 116 82 38. 78 116 82 38. Allez, ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Allo? Acca, clip, régime. Voilà. Ko ɗo mi salmita monsieur Bilali Masi, wonɗo Sandiniéry. Bilali, si Allah jaɓi, mi yaha spécial ka mon, waɗen émission Sandiniéry. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, Bela. Ye, ɗuytu télé ma on seeɗa. Allo, Bela. Na. No wayi, no welto? Ça va, no muñña? Yan no kisa. Alhamdulillah, ko hombo? Ko Souleymane Diallo. Souleymane Diallo. Oui, ça va? Ça va, Souleymane, ɗa e jam? Alhamdulillah. A noddan mi de honto, Souleymane? Na? Honto on ɗaɗa noddude? Medina ɗo. Medina, d'accord, Souleymane. An kadi, ko honɗum marɗa point de vue ka Syli National hikka? Ah, sina ɗo welde, walla on hikka, inchallah. Ba, allo? Allo, oui, miɗo heɗi ma, Souleymane. Min, allo, walla. Bon, ka Souleymane wonɗo régula, mi annda ko ɗum waɗi. Donc, en salmini Souleymane depuis Médina. E salminen kadi Fammata aussi, Aïssa, tout le monde. Haray no salmina depuis Médina. Merci beaucoup. Merci Hadja Binta Pellel aussi. Merci à tout le monde. Haray, 78 ɗo ton, 116 82 38. Ça nous reste 3 minutes. 3 minutes. Ko hombo ko woni ka ligne? Ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, oui. On jaaraama, ɗon e jam? Am toon, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ko homɓe ɗon? To non voix on kadi seeɗa men nana. Monsieur Balde depuis Benatali. Monsieur Balde depuis Benatali. Oui. Syli National yehi Coupe d'Afrique des Nations, Côte d'Ivoire. Oui. E tenueji ɗi anndanɗo ma ko tenue tradition Moyen Guinée. Ko ɗum marɗon point de vue mon on ɗon hikka? Bon, ko adi kon taw, mi weltanto fédération guinéen o fof. Mi weltano jama guinéen on. Aray jama on yo ɓeydu supportugol équipe on, soutenir mo. Équipe o heɓa no doole, no yaara yeeso. Donc, haray ko toriɗen ɓe kamɓe kadi ko ɓe waɗi jom fulla fayda. Ɓe anndita ko pays on. Donc, ɓe immani na fii gooto, na fii maɓɓe kamɓe tun. D'accord. Ko fii la Guinée ɓe immani. Donc, sa immanike fii drapeau ma, a wartoto nde wonde. Parce que ko jama fof no abbi ma, haray no hoolor ma. Donc, haray Syli National ko ɓe on ton, ɓe na du courage. D'accord. Merci beaucoup, Syli National. Monsieur Balde, Monsieur Balde depuis Benatali. Benatali, merci. Haray onon kadi vraiment on weltanaama moƴƴa moƴƴa. Awa, on jaaraama onon kadi. Haray yo ɓe waɗi fulla fayda, ɓe anndita ko fii pays on fof ɓe wonani. D'accord. Donc, haray ɓe ina ɓe félicitation ɗi collection ji maɓɓe Fouta Diallo. Ɓe anndini daanaka Guinée fof ko neene gooto, baaba gooto. Donc, ko noon wonirta. D'accord. A ɓe weltanaama kamɓe kadi. Merci beaucoup. Félicitations. D'accord. Merci, grand. Merci, Monsieur Balde. Merci beaucoup. Jaaraama an kadi. En tout cas, point de vue ma, intervention ma, on laɓaama. Yooɗi, acca, goɗɗo kayno ka ligne, ka en waɗa clip gooto arten ka émission. Acca, ƴetten kadi goɗɗo. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa, ɗuydu télé ma on garan moƴƴa, ɗuydu télé on seeɗa yandi. Miɗo yiɗi télé. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jama TV, haray min salmini on, on weltanaama, haray félicitation. Guinée en fof haray on weltanaama. Merci beaucoup. Ɗa nodda mi honto, ɗa honto? Walla, miɗen nodda on depuis Grand Yoff, Mamadou Lamine Diallo, depuis Leymiiro. Merci, Mamadou Lamine Diallo, Pita Leymiiro. Mboma ko mo Leymiiro, wo hikka coupe on o accu tu. Wallahi. Wo hikka. Wallahi ɗum, menen dawti mo ɗo, menen dawti mo. Hannde ko ɗum ɗo mi o yela mo coona, kono annabiijo on ko goonga. Merci beaucoup. Way, haray Allah hokku en coupe on, Allah hokku en coupe on. Gonga ko wiɗen nane, ko na ko wiɗen ko mangoor ne itteteɗe, inen en jippi ken. Ka. Sago men de enen sen hewto e final ko en ƴetti coupe on. Wallahi, wallahi, haray. Enen. Wallahi, Allah moƴƴi, Allah, wallahi, en ƴetti coupe on enen kadi. Enen kadi eɓen étoile ɗo, étoile. Wallahi, wallahi, wallahi. Donc, haray mi la ñaanani ɗon laamu, ñande mi jeli on mi toroto Allah, Guinée, yo ɓe tappu Cameroun 3-0. D'accord. Inchallah, haray Allah moƴƴinan en. Allahumma amin. Enen tigi ɗon, min tori yo waɗan en ɗon bindalaali kirki mo ɓe saltike waɗande en ɗo la Guinée. La Guinée fof, ok. Eyi, inchallah. D'accord, mi weltike, mi weltike. Ok, Allah moƴƴinan, Allah ƴetti coupe on. Allahumma amin ya rabbal alamin. Eyi. Merci beaucoup. Merci. D'accord. Voilà, merci Mamadou Lamine Diallo, merci depuis Grand Yoff. Acca, Grand Yoff, en tout cas, chapeau à vous, hein. Parcelles Assainies, Pikine, Guédiawaye, télévision on no haa ɗo e Mbour, télévision on no partout, Europe, Asie, États-Unis, kala ko faalɗon ndaarde kadi, hay ka réseaux sociaux, ka WhatsApp kadi, onon Côte d'Ivoire, mi salmini on moƴƴa moƴƴa, no anndi ɗo waawi nodde ka WhatsApp kadi, parce que numéro no mari WhatsApp. Acca, ƴetten goɗɗo kadi ka ligne. Allo? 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 Allo, jaaraama. On hiire jam? Alhamdulillahi. Ɗala toon? A no muñña nani? Ko Jama TV? Ko Jama TV wonɗa grand. Ɗay jam? Jam toon, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi, nani. An kadi a yii ko Syli National watti kon, ɓe fokkiti, ɓe yehi Coupe d'Afrique des Nations e lundi ɗen duwa jurude e Cameroun. Ko Syli, ko Syli hombo de taw hawti poule, min déjà taw mi yejjitino taw ko Syli hombo. Hikka ɓe ɓorni ko laba. Wi Sénégal go'o. Na? Wi Sénégal go'o. Gambie ɗiɗi. Cameroun tati. Sénégal, Gambie. Ko Sénégal, Gambie, Cameroun. La Guinée. Naam, yo Allah wallu, yo Allah wallu en hikka ƴetten enen kadi. Jooni noon lundi e 14 heures, Sénégal joue contre Gambie. 18 heures, la Guinée, Cameroun. Naam. Voilà. Teddungal e mon. Jaka hikka poule o welay. No hikka poule o welay, hikka poule o welay. No poule o welay. Ɗo toroɗen Allah, Sénégal piya Gambie. La Guinée piya Cameroun. Minen so Gambie min piyay Sénégal e Gambie. Ɓen noon ɗiɗo min ɓuri monanaade tan. Ko honɗum monantoɗa Sénégal ka maɓɓe wonɗa? Ye minen min hula ɗum. Minen ko leyɗe ko weli wo ka ma. Ah, mais kono noon kadi no woodi piiji goo ɗi annda hoore ma a waɗata sabu heddiiɓe goo. Voilà, anndi sabu heddiiɓe goo hatta waɗa piiji goo. Naam? Ko sabu heddiiɓe goo hatta piiji goo waɗa. Naam, naam. Ko toriɗen Allah. Ko e Sénégal piyu Gambie. Lagine piya Cameroun. Sénégal piya Cameroun. Lagine piya Gambie. Ɓe fotta troisième match. Hara danger alaa, en fof en qualifié. Awa, yo Allah waɗ ɗum moƴƴere. Kono minen monani Gambie ko feƴƴunoo kon. No, Gambie ta monano ɓe actu joua ballon piyaaɓe. Sa monanike goɗɗo a piyata mo de. Kono konko si lion borniɗo o ɗum. Minen ɗa ɗum ɓe watten jiro e mum. Koye ɓe yawɓe joué. Kono anndi ɓay entraîneur on ko layifuujo. Ah non, hikka non, an kadi entraîneur on no mari encadrement, hikka ancien joueur. O naɓaali Morlaye Silla. Non, terto ɗum wotru asanta sentere. Non, non, non. Mbo ɗo naɓude Morlaye Silla. Écoutez, mi yetto. Ɗon anndi problème men on konto. Non, non. Enen ɗen haɓɓiti équipe na ko équipe wiya. Équipe noon si tawi ɗum no woodi kadi pertibo équipe on ko ya pottimmo. Parce que on hara tawaka équipe on. Équipe ko équipe welduɓe duwa, équipe suudiiɗo, ko ɗum wonti équipe. Équipe fuɗɗoto ley haa dow. Fuɗɗoto ka joueur ɓen, fuɗɗo ka encadrement, ka entraîneur ɓen, ka staff technique, fop wona équipe gooto. Hara min si mi wowlaniima, a nanay. Si a wowlani oɗa, o nanay. C'est-à-dire no wawi complot, anndi politicien ɓen, ko nuci ɓe gagnant en. Ɓe naata e nder suudu, ɓe halda ko no ɓe ɗaynta population on. Ɓe yalta, ɓe ɗayna, ɓe wiya, "Ye, oɗo ko vrai politicien jo, so waɗi ɗum, ɗo gayni, ɗo waɗa." Si haaji makko gasi, gasi. To si équipe noon, équipe ballon ko équipe wonɓe solide, wonɓe marɓe solidarité. Hara a wowlanta oɗo, no min lam ɓurma wowde, walla lam ɓurma marde mbuuɗi, walla lam ɓurma ɗo. Ça fait pas équipe waɗata non. Non, ɗon c'est pas bon. Ɗon voilà. C'est pour cela Morlaye Silla, e selon e point de presse entraîneur on, o wi Morlaye Silla ne'aaki, et puis vraiment kanko wona défendugo couleur nationale on o faala. Te alors menen hay si ka honnunde hara ko a Messi walla ko a Ronaldo. Ndaari Ronaldo hakkunde ma e Allah hannde ko il est prêt woni meilleur richard fewndo joueur ɓe aduna lan fof. Mais ndaari ko waɗata so markaali tun taw e nder drapeau makko on Portugal o wullay. Non, kono woni ko ɗum woni tagaaɗo he. A yiɗa équipe ma on, a yiɗa équipe ma. Voilà. Anndi noon, ndaar ɗo Sadio Mané ɓay yahaali mondial. Sadio Mané alaa ko fesaali ka waali ka danki noon. Kono joueur ɓe gayna joueur tun, o nodda ɓe gooto gooto. O inna courage, félicitation. Voilà, donc équipe, il faut que wona équipe. No wonir, no wonir. Morlaye Silla, donc o duwano ka waɗde piiji goo, hay si tawi kanko e Kaba Diawara ɓe haɓi, walla ko honɗum woni hakkunde maɓɓe. Si hewtoyagol Coupe d'Afrique, kanka ko ɗo duwa hollude hoore makko, awa sina kanko, huunde nde waɗata. Hara o jaɓaali accugol, o ya ndaari hay Beleesu ɓe noddaama, te kanko o Beleesa fof si waɗaama. Awa, awa. Merci. Yo Allah wallir en moƴƴire, mi acci toon, ɓay woɓɓe goo kadi aray no faala noddude. D'accord. Acca, merci beaucoup. Ara émission men on noon lanni fewndo en drapi 7 minutes. Mais comme ko auditeur, merci. Auditeur ɓe woni priorité, émission on Jama TV ɗon anndi, a huɓɓinay mo tun haray ko milliard de communauté on. Ko ɗum woni ndaarogal maɓɓe ngal, télévision Jama TV on. Wonaa menen waɗi, wonaa woɓɓe goo, ko Allah waɗi. Donc, ni ka réseaux sociaux, ni ka télévision, ka salon ji, aɗa bunno jooɗi ka salon ji, no ndaarde Jama TV. Acca ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allô? Ok. C'est ça. Haray Jama TV, c'est comme ça. Haray men torike on, men jeeji on, wattane yila e télévision on. E sponsor ji ɗin fow no yo ar. Haray le 28, si Allah jaɓi, tournoi pottal fii ɓantal suusi folio reprenday terrain Mbao, inchallah. Ka terrain Mbao. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? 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 Acca, merci. Garan, aɗa wiide télé ma on seeɗa? Ok. Merci beaucoup. Sa faala yew tun, aɗa wiide télé ma on seeɗa. Onon ka boutique ɓe la weltani on. Parce que boutique ɓe fop haray no ndaarde émission on. La weltani on moƴƴa. Mi accaali hay e gooto. Kala boutiquejo wonɗo ɗo e nder Sénégal. Kédougou, Tamba, Kolda, miɗo weltani on moƴƴa. Diawɓe, ha Vélingara, merci à vous. Ha Manda Douane. Haray la weltani on message ji ɗi miɗo reeni. Taw sikku mi reena. Mi weltano kadi l'association ji ɗi fop wonɓe ɗo ɓen. Mi accaali hay e gooto. Guinéen ɓen fop. Yandi en torondiri Koto Bari. Merci beaucoup depuis Koto Bari Fria. Depuis Pikine, Lamarana ɓeyngu ma, E heddiɓe kadi fop ɓe wonɓe ɗon, ɓe Mamadou Bobo, Yero, tout le monde, mi accali hay e goto. Mi accali kadi noon weldiɓe am ɓen, vraiment wakkiliɓe piiji ɗi fop e côté am. Merci aussi à kanko wiyete américain, tournoɓe ɗo théâtre Pese, Fodari ɓe jogui. Salminen kadi wano Azaya. Donc tout le monde, équipe on fof ummu depuis Liberté 6, haray salminama. Salminen famille DJ Bella Jolil on fop. Ɓe Jolil, ɓe Kenkon, ɓe Tunni Jale, ɓe Pellel, ɓe Dungil, ha Memoy Cewngol, ɓe Bruwal, ɓe Sila, ɓe Kurawal, ɓe Ndeylo Afia, Ndeylo Mangol, ɓe Leyfita, ha hewtoye Moloko, ha hewtoye Gundupoy, ha memanoy ma Hoore Dongol, Tim Madina fof mi accali hay goto. Arten ɓe kalata Yummito, ha Hansa Ngere, voilà, Jungol, Arten Safa, Neneya, Saleya, ha memoy Boroko kadi, Ningelande fof ɓe accali hay goto. Mi arta ɗon kadi Arten Pellal Mawnde, Pellal Tosokere, Kuulu Sanji, Heriko Diata Fere, ha Teli Bofi, Kaysiraɓe an en, en accali ɓen ɗon kadi fop Sanji, tout le monde. Ɗon andi wonde haray on tino, voilà, yahen sigi ton, ha hewto e Lemiro Wareya, ha memo en Kambaya, en salmini ɓe Baɓi ɓen kadi Baɓi, par ce que miɗo andi Baɓi moƴƴa, haray la salmina ɓe moƴƴa moƴƴa. Salminen ɓe même ha hewto en Sara Seng. Sara Seng. En salmini ɓe. Abdoulaye Brosel, mi salmini ɓe Sara Seng ɓe fof. En tout cas, vraiment, en weltanike ɓe. Salmini ɓe Mali ɓen. C'est surtout ɓe Dugun tunnu ɓen tunti Dugu. En salmina kadi Ousmane Koulibaly mo Badgula on, en salmini mo moƴƴa. E salminen encore min na on le 27, inchallah, tournoi tun, de ressortissant, ɓe Mali ɓen, walla wiya l'association Pottal fi Ɓantal Suusi Foli résident à Dakar. Tournoi on ɗo gandi ɗo balɗe fof jouaka, mais le 28 en fuɗɗoto tournoi o. Ɗum noon kadi ka terrain Mbawo o wona jouede. Teddungal mo onon joueur ɓen e encadré e dirigeant ɓen. Ka terrain Mbawo wona jouede, teddungal e mon. Kala wiwɗo yahata ka terrain Mbawo ton ko forfaiteɗo. Ɗum ala midi e 14 heures. Ko wondani joueur, ko wondani équipe ko participegol. Organisateur ɓen ɗaɓɓoyta terrain ka jouete. Teddungal e mon. Nani? Voilà. Ɗum mi andini on ɗum ɗon. Nanɗo o nantin gorejo mum. Merci Billo. Mi weltanike moƴƴa. Giɗo mama ya weltanama Billy, Lamzo. Mi weltanike on moƴƴa e kala wonnoɓe ndarde suivre ka émission, ndaroyiɗa jeudi je ɗen fof. Jeudi le 11 janvier 2024. Syli National, allez le Syli. Bon chance le Syli. Merci Syli National. Allah yon addu coupe. Allah yon joue final addon coupe. Yo Allah hikka. Mi torike ma yo Allah. Jama fof fewtima. Adda men, wallu men. Men heɓa menen kadi ko men weltora e nder Lagine seeɗa. Hara men heɓali laamu, kono men heɓa coupe kay sport. Merci beaucoup. Hara mi salmini jama o fop. En wi bye, en e lendi si Allah jaɓi. Hara on yeggitali télévision Jama TV. Cœur de l'événement. Ko feƴƴata ko fof men hollay on. Merci, ciao. Bye bye. Merci beaucoup.